Assalamu alaikum musidɓe bandiraɓe fulɓe daroɓe radio men radio télévision fulɓe RTF on jarama men calmini on min juurima on min jetti on wona seeɗa hande noon en garti e yewtere men ko woni wondude hen e Samba Dental sehil mon guiɗo mon ɓinguel mon badiragel mon min mbiya on encore bisimilla mon e yewtere men nde ɗum noon hande eɗen dañi hen invité men mawɗo invité men de marque encore omo wiye président Younoussa Mbalo kanko noon ko ɗo woni ɗo e Dakar e cité Alioune Sow vraiment hande ko kanko jiɗɗen yaadude e yewtere men ko woni wondude hen e ɓinguel mon Samba Dental ɗum noon haaɗen tardude en calminat tan président men prési assalamu aleykum. Waleykum salam Samba Dental. Waleykum salam radio fulɓe e télévision fulɓe. Non bisimilla moɗon e radio télévision fulɓe e yewtere men ko woni hande ko onon goni koɗo men ɗo ɗum noon hoɗum calminton monsieur bandiraɓe ɓe haade en dattude e yewtere nde. Miɗo salmina bandiraɓe ɓe garɗoa ɗo ɓe ɗum woni donc technicien ɓe ɓeɗo miɗo salminaɓe mi weltanimaɓe mi wiima bisimilla bisimilla onon foof équipe o on liggue moɗon ɗe e jooɗi yimɓe foof gandi liggue ɗe mbatton ɗe donc mi weltima hen gargol ɗon han ɗo tawde kam ɗo galle am ɗo mi salmini o mi weltima. Minen ɓuuri weltade vraiment ko makko calminten makko jarten kala par ce que weeɓani neɗɗo nodda ɗum ɓaga hajuji mum ɗalta hajuji mum ɗi watta ɗi foof jaɓɓoma e nder galle muɗum enen e bagage eji amen kewɗi men ɓittina ɗum noon vraiment min ɓetti a wona seeɗa prési en tant que président association mawɗo ɓurɗo mawde e nder Fuladu men onon somi yiiɗi famden o association ko kabiri honde hirande fuɗɗi darade. Association o ko fenga ko 2012 association wiye Jenku Fuladu Jenku Fuladu e ganduɓe tigi cosan Fuladu ko wiyete Jenku ko dulaɗo gandanta law kala galle ɗo janoa a tawanno ta no suudu ni no wayi no suudu ni galle so waɗe diwre ɗum ta in ɗon ma ha ɗo damogal galle ɗo hen ndur suudu noon kikiɗe yo yimɓe ɓe jooma galle o e fami muɗum fof kawranno pewja ligge mumen ɗe ɓe poti wadde bimiringo ko ɗon ɓe pewjanno wiye an han janggo koto maaru goɗɗen janggo goto yo no yaha to kamañamol walla hana ɗum e décision ji molanaɗi mbaɗetenoɗi ɗi fof ko hen wonno. Alors si ɗum ɓeɗima jenku kala ko wiyeteno bottari hirande he ñammi fof ko ton hawranno he katane ɗe he nder galle he fof goto o adda ñammi muɗum ɗi horde muɗum de ko ɗon yimɓe ɓe donc ñamanno kala ko ñamano ɗon kala ko ɗon itteteno waɗe to dow ɗum kala koɗo ndewɗo ɗon o waynotano ko o yettotono tan o ƴefta ko ƴeftanno ko walla siko ɓir kosam walla ko goɗɗum he goɗɗum ƴefta mbo jippinane mbo ñaama mbo yaha. Alors ko ɗum tagi association o mi mbiyo no wiye jenku pour yimɓe ɓe fof ganda ko fof hawri hen ko ɗon fewjete ko ɗon miijete e ko ɗon kala larte honi mbatten ha wonnoni goɗɗum han e gurdam meɗen ɗam e nder saare meɗen nde ha yeeso. Alors jenku noon si a ƴeewi ɗum wonnoni goɗɗum han ene gandi Fuladu ko zone mo gandanta c'est vrai fulɓe ɓuri toon hewde kono hinde noon so a laari histoire muɗum o han seɓɓe kala guidino toon laamade. Alors donc enen pular meɗen o ko ɓuri hewde ko jilli e wonnoni goɗɗum han mooji ɗi gandanta ko mooji seɓɓe donc jenku ko en même temps wonnoni goɗɗum han a ƴoogui to seɓɓe to a ƴoogui to fulɓe to e fof hawrintina rendini ɗon fof wiya Jenku Fuladu o noon association ko waɗano 2012 ko yimɓe d'abord dantaŋeɓe kawri miiji ɓe mbiyoyo enen cosan meɗen o si a ƴeewi puɗɗoa to nder Fuladu cosan meɗen enen puɗɗa ɗum perdude ko aduna no yaari noon mais aduna no yaari ni fof so tawi onon cosa moɗon mo o tiiɗaki on tiiɗani on daranaki ɗum ko gandu on cosa moɗon ko on perdat ɗum ko cosanji goɗɗi garta mbaɗa on domine on suma onon jejjire on mi jooɗi mi miiji mi mbiyo ɗum ko ma gimmo en daro en hen
tawara vraiment kala ko gandanta law koko moƴƴuno he meɗum ko gandanta ɗum kala e wonon goɗɗum an wiyama neɗɗo he ndimako yagal muɗum neɗɗo he tinnare muɗum neɗɗo he jambar muɗum ɗum fof jambaragal muɗum ɗum fof ko qualité ji ko valeur ji ɗi gandanta law ko noon yimɓeɓe ne'irte noon e ko on ceson okkanno ɗum neɗɗo o ɗum tagi law he a yirano neɗɗo guyo bujjannoɗo to meɗen ɗum alano a yirano neɗɗo par exemple penoɗo ha wiya ko fenanamma ni addana pour heɓa goɗɗum e maɗa ma ɗum fof koye needi he ko cosan meɗen o ko noon yimɓeɓe wonon ko ɗa tafirteno ɗin valeur ji kendeji en puɗɗi ɗum en perdude mbiyo ɗum he miijoji amen ko ma ɗum arta ko ɗum si arti han kala mbawten nabde leydi meɗen ndi région meɗen o to yeeso alors enen noon ko Sénégal en keɓ chance ko nation mo gandanta leydi ndi gandanta enen fof leydi région ji sappo e nayyi mais région yo jogui wonnoni goɗɗum man ko andira he cosaan sereraɓe ɓe ene gandiri ɓe cosaan mumen no ɓe nanguiri ɗum joolaɓe ene gandiri ɓe woɓɓe bawol bawol ɓe salum ɓe kamɓe fof i jogui cosaan mumen ene e ɗin noon ari ha enen fof en kawri e mumen si a tiiɗani an ko gonɗa ko a weltaki an ko gonɗa ko ala fierté ko an ko gonduɗa ko a perdat ɗum donc ko ɓeeɗa ɓe garta moɗatama te minen ɗamini ko ɗum fof foti yaadude pour Sénégal heɓa bénéficie hen ko fof si goto yo fooriɗo wonɗo han goto yo fooriɗo cosaan muɗum ɗo han hawri han le on suma ɓurta moƴƴude hana wonde ko poɗodirgol ko goto yo no forɗo wonɗo fooriɗo wonɗo ha enen fof en kawri han ko Sénégal yahata yeeso ko ɗum minen pelliri pellet no on association ko ma no ɗum ni waɗe alors mi mbiyo donc artiste ji ɗi itinno woɓɓe hen itinno kono haajo woodi ko heddi ɗo ko mi mbiyo o association ko ma daro he ɗum daro walla daro tinna yimɓeɓe ko woni ko daro he fannuji ɗi fof alors association noon comme no mbimi ni ko e waɗi regroupé yimɓe hewɓe ɗo ala a ƴeewi ɗo Dakar ɗo cadre ji kewɗi ɓe gona cadre ji kewɗi ingénieur ji docteur ji commerçant ji manœuvre ji ouvrier et tout ko fof hawri hen te jenku kala yimɓeɓe ko ma ganda wiyama jenku Fuladu hana fulɓe rek jogui seɓɓe jogui joolaɓe jogui ɗumantin ko ɗum fof ko hawrini hen on richesse min paala kala funtinde ko tagui donc ko udiri fof e kabir noon duuɓi nayyi minen he liggue tigui liggue duuɓi joyyi d'ailleurs minen he liggue woodi liggue ɗo min mbaɗi bilan o tout à l'heure mi wawma waɗande bilan o voilà d'accord ɗum noon oɗon e liggue tigui depuis duuɓi joyi ni bilan o onon hen ko ɗum woni activité ji Jenku Fuladu tigui activité ji Jenku Fuladu ko activité ji kewɗi mi haali d'abord affaire cosaan noon ina yaaji par ce que si a laari cosaan d'abord ko he ɗemgal pulaar meɗen o tigui ko nin mbatten ha wonnoni goɗɗum man ta majjani ta yimɓeɓe kala e jangga ɗum woni donc vraiment la langue no fewrine ɗum in tawa he activité Jenku ɗiɗi muɗum wiyama kala cosaan tan ko inin tawa hen e sur le plan en tout cas des outils ɗum woni enen gandi law e kala ko wireno e cosaan he affaire feefeji walla les instruments de musique ɗum woni no moola en walla hoddu walla ñañeeru ɗin fof ko outil ji instrument ji ɗi gandanta enen kildori ɗum mais si ɗi mbaɗama valorisé gandinama ɗum kala ko wawata en yeyde e ko wawata en hollirde aduna o fof wiyama Fuladu han ko ɗum ɗo enen kettinirta en te neɗɗo pour hettine neɗɗo ko ma hettinama han ɗon on suma a wawata majjude tari muɗum kala toujours e affaire donc cosaan o minen ɗamini histoire meɗen o histoire fof ine andi Fuladu ko zone mo gandanta de brassage mi haali ɗo nante mbimi seɓɓe guidino toon laamade fulɓe ngari laami
mais hana ɗum han woodi etniji keewɗi leƴƴi keewɗi kawri to nder Fuladu. Wi'ama Fuladu han ko Kolda, wi'ama Fuladu han ko Gambi, wi'ama Fuladu han ko Guinée Bissau. ɗin fof leƴƴi kawri histoire mu'en o si a laari han nanta a yahi Kolda ini tawa he région mo gandanta kala ko miijo a he Sénégal a tawa ɗum toon, kala ko miijo a he affaire haala a tawa ɗum toon, ɗemɗe ɗe fof a tawa ɗum toon. Donc ɗum kala pour ɗum wonon ko ɗum han bindugol histoire Fuladu o ha Sénégal anda ɗum, ha Afrique anda ɗum, ha aduna o fof anda ɗum, ɗum kala i tawa e ligge Jenku. Ko ɗum tagi minen mbiyata étudiant ɓe mbaɗoɓe par exemple des thèses en histoire no ɓe ƴeftu temji ɗi gandanta ta ko temji to Fuladu ɓe gandanta ɓe mbawa ɗum windude. Minen ɗamini ɗum kala koko waɗi important. So ɗum ɓeɗima kala he activité Jenku enen gandi so a faala kala yimɓe ɓe ɓurama andude. Min miiji mi mbiyoyo peut-être ko ma mbaɗen radio ma namdo en ho e mbawa hebde fréquence radio ta koto Kolda ro woni, par ce que c'est vrai i woodi radio ji kewɗi toon kono e radio ji ɗi minen ko mi mbiyo ko ma mbaɗen radio ta toon ko affaire cosaan tan yimɓe ɓe mbatta toon comme activité. ɗum kala inin tawa e affaire activité programme ji ɗi gandanta Jenku ini faalaɗi wadde. Alors si ɗum ɓeɗima mi mbiyo hana affaire cosaan ore par ce que cosaan e développement jaati. Alors min mbaɗi hen activité ji ɗi gandanta ko activité de santé, ɗum woni consultation gratuite neɗɗo laare walla yimɓe ɓe jahen e saare worere waɗa yimɓe ɓe mbaɗa bicire toon on suma ñawde mi gitti ɗo ko fori par exemple on hiran doctorat ɓe ko ɓuri sappo he jowo ɓeɗo ko pédiatre, ɓeɗo ko chirurgien ɓeɗo ɓe ko ophtalmologue, gynécologue etc. min jaharo saare ta ko gandanta ko saare hana ɗum ɓattinde Kolda min goɗa toon balɗe 3 4 5 ta ko consultation ɗum kala i tawa e activité Jenku. min mbiyo kolta ɗum affaire éducation. Enen fof enen gandi jande nde sukaɓe ɓe sukaɓe ɓe i jangi c'est vrai, mais surtout sukaɓe rewɓe ɓe hewɓe ɓe joom o janga seeɗa tak woppa jande nde woppine jande nde. min mbiyo joni ko ma mbaɗen feere daren hono hen ɓen sukaɓe surtout tinniɓe hemɓe honi mbaɗirten ɓe encouragé, honi mbaɗirten encouragé kala mawɓe mumen ɓe. donc min jaaha hirayo min ƴeewa e ɓurɓe hen forde ɓe e sukaɓe rewɓe ɓe min cooda ga katoji, mi cooda ga prix ji, min jaaha mi mbaɗoya distribution de prix aux meilleurs élèves. Aux meilleurs élèves on hiran d'ailleurs ɓurɗo wakkilade on hiran woodi suka goto mo gandanta e BFM o ko waɗa ko kay wonno meilleur élève du Sénégal on hiran min jaahi min gokkimbo bourse, mi mbaɗi cotisé mi ɗumante min gokkimbo bourse. ɗum fof in hen tawa e ligge Jenku. Alors donc activité ji ɗi iɗin keewi. Alors maintenant kolta ɗum min mbiyo il faut que ɗi activité ji mbaɗama hirayo kala tawata minen mbaɗi hunde nde gandanta monanade ɗo nder Dakar ɗo, ɗum woni ko nanta ɗo hiiro Jenku Fuladu. Hirayo mi mbaɗat ɗum min mbaɗi ɗum Sorano, min mbaɗi ɗum Grand Théâtre, min mbaɗi ɗum Cices. Alors ɗum joni wonnen goɗɗum ha waɗama inscrire agenda Jenku Fuladu e agenda he, donc ɗum hirayo ko ma waɗe. alors hikka on ɓe ɓeeɗa ɓe koldaɓe mbiyoyo no au lieu ono mbatta ɗum toujours Dakar vraiment ma mbaɗon décentralisé mbaɗon ɗum ga Kolda. Donc hikka ko au stade régional de Kolda le 30 décembre gon hiro watte. Voilà, donc ɗum noon hiro ngo ko hoɗum ko kawrentinkol yimɓe, kawrentinkol artiste ji groupe ji fof ɗi gandanta joolaɓe wurtina aada e cosaan ɗin on fof on wurtina aada e cosaan ɓen kawra toon on suman no goni hiro waɗe ɗon. ɗum kala inin moƴƴi par ce que hollirama télé han, hollirama he aduna fof han. Kala mbi'aɗo Fuladu il va pas se poser des questions andal Fuladu ha donc ko heyde Kolda, ɗum e waɗi important. C'est très important. Voilà, ɗum noon on nani président men président Jenku Fuladu ɗum woni monsieur Younouss Mbalo kombo haali ko vraiment men beltima ɓoyona seeɗa yooɗi feewi a haaliɗo haala joni joni haala radio
on radio o darima walla o daraki raw? Alors radio o darima. Radio o min keɓi fréquence o fori duuɓi fori hirande feccere. E nder hirande feccere noon fof ko ta minen ɗaɓɓa kales pour mi cooda matériel o. On matériel soodama. Matériel o waɗama installé. Ha radio o waɗama testé ha fuɗɗi lebde. Joni kam ko heddi hen kono honi mi mbaɗirta organisé pour ko organe ji par ce que radio yo ɗum ko ma jogo service ji to nder chef de station walla goɗɗo e goɗɗo animateur ji ɗum fof suɓine ɗum on suman ko ɗen ligge mi goni nde yolde mais radio o fuɗɗi le 30 décembre ɗum woni ñande hiiro jenkudeur stade régional de Kolda on ñammi paara ɗum wadde inauguré te minen ɗamini au ministre de la communication Abdoulaye Bibi Baldé ko kañ arta waɗa ɗum inauguré. ɗum woni ministre men mbo Kolda o Abdoulaye Bibi Baldé ɗum noon eɗen calmina ɗum de passage en calmini kala dendagal daaroɓe émission ko woni wondude hen e Samba Dental e kala mo ganduɗa tan ɗini laara émission télé RTF en calmini kala Baba Ali Malal Diallo guiɗo fulɓe o woni joom radio meɗen e télé o ɗum noon prési ha joni sen garti e yewtere nde han association men Jenku Fuladu ka e politique ko hono baddi? Alors association Jenku Fuladu ko statut ji he ko association apolitique. Association mo gandanta watta politique. E nder association o a wawa tawde to nder oɗo wona he oɗo parti oɗo wonata oto parti oɗo wonata oto parti ɗum haɗaka a wawa wonde nder association yimɓeɓe foof ganda an on koye o parti gonɗa hinde noon to nder association he ligge muɗum he décision ji he bureau no waɗita fonctionné ni politique tawaka hen donc c'est une association apolitique joni noon association comme mi haali affaire cosaan haali affaire éducation haali affaire santé enen gandi in calɗitati si a laari politique de décentralisation état o ɗi calɗitati ko calɗiɗi mbiyaɗi mbaɗaɗi transféré des compétences transférées aux collectivités locales e mairie ji ɗi e conseil départementaux ji ɗi ko ɗin wonnoon goɗɗum han tamna affaire homme politique affaire culture affaire éducation et affaire santé donc association o e philosophie muɗum komi ligge ɗe komi mbaddat ɗum ni heɗin collectivité locale ji min mbaddat ɗum ni heɗin mairie ji ɗi donc kala komin mbatta minen komi darori o komi association minen he jimba autorité ji he minen ɗoraɓe walla no goɗɗum han minen mballaɓe ko ɓe poti wadde peut être ɓe keɓani on temps ɓe keɓani ɗon ɗumantina minen o en tant que association mi daro pour mi liggoda he mumen à ses côtés voilà donc ko ɗum woni darde amen e affaire ɗuman donc andu ɗum si a ƴeewi ɗum ana liggoda he collectivité locale ji han ana liggoda he maire han yonde han yimɓe ɓe ɗaminto ko affaire politique tawara hana affaire politique parce que ko non loi o yaari loi o ça c'est des compétences transférées ko mami liggoda he mumen min mbawra hebde darde ɗe gandanta ko darde contor ɗum mi mbawata ɗum wadde ɗum par ce que ko ligge ɗe mi mbatta ɗe fof ko minen liggota he ɓen voilà ɗum ini ɓuri waɗi important hen yimɓeɓe ganda ɗum hen e voilà maintenant goto o noon e libre jaaha mbaɗoya milité parti mo jiɗɗa ok ɗum noon ha joni e on association est ce que oɗon jogui association ko international manam ɗi yaaro leyɗe to walla ko ɗo ɗo Sénégal tan haaɗi voilà association o ko watte ko ɗo fuɗɗora d' abord minen jogui o bureau national au bureau national jogui kala ko wiyete des cellules régionales cellule ji a yahi Ziguinchor a tawa ton cellule département ji ɗi foof kala kewɗi ɗi jogui cellule a yahi Vélingara jogui cellule muɗum a yahi Médina Yoro Foulah jogui cellule muɗum etc te minen pelliri minen paala mi continue mbaggol installé ɗin cellule ji yaade e cae he cae monanade ɗe comme no Saint-Louis ni comme no Bambey en ni comme no Thiès en ni he ɗen ligge mi goni mais kolta ɗum kala miɗen paala kala université ɗo woni ɗo ɗo Sénégal enen gandi sukaɓe meɗen hewɓe joni
ini janga e université ji a yahi ɗo Dakar ɗo han wodi mbiɗo kam gimmorɓe koldaɓe ɓuri hewde ta ɓangi région yo par région ɓe koldaɓe ɓuri hewde université de Dakar mi ɓoyani nammi ɗum alors ɗum yimɓe hewɓe andu ganda ɗum a yahi Saint-Louis sukaɓe meɗen ɓe ɓen tinnoɓe ɓen kewi Saint-Louis minen paala donc université yo min mbaɗa toon créé ko wiyete cellule maintenant ɗum si gasi diaspora France minen toon jogui par exemple cellule goto mo gandanta enen toon jogui représentant comme no Boubacar Sabali en ni comme musidɓe men gonɓe Bordeaux ɓe kamɓe foof walla enen jogui musidɓe gonɓe kala Espagne hen ɗin cellule ji min paala goto o minen toon jogui répondant mo gandanta si min nodantini han on in toon joɗani association o mais min paala tawata wonon goɗɗum han ligge mumen ɗe kala ta e ɓuuri jogade hen doole donc ko association mo gandanta hana tan niveau national mais niveau international saabu minen paala vraiment ta ɓurini han tawa ɓen fem musidɓe meɗen gimmorɓe Kolda région de Kolda que qu'il soit Joola Seereer Peul etc et tout mais kala mo gandanta inin ko ressortissant Kolda minen paala tawata ana hen tawa ɓe temi sikku si enen foof e nangodiri gonɓe ro extérieur gonɓe ga kamɓe foof so nangodiri e mbawat hebde hunde nde gandanta ɓurnani mawnude ok ɗum noon a jarama Mballo min beltima Bouyona seeɗa ha joni sen continue han e yewtere men nde ha joni toon association Jenggo Fuladu est ce que oɗon kala daro e manam fi wallude sukaɓe ɓe golle walla si wona ɗuman est ce que oɗon kaɓo fi ngol ɗannagol woni émigration clandestin sukaɓe men enen piyeɗen jii presque mayareɗe maaje walla ko tampere ɗi laabi fi jarugol lawol le yaharde leyɗe est ce que onon oɗon jogui hen peheɗe cakkuɗon pour dartinde ɗum peheɗe d' abord ko fuɗɗi hen ko sensibilisation ɗum mi sikki minen mbaɗa ɗum ko jejjimi hen ha ɓeydude kala saaha minen jogui donc page Facebook internet woni ɗi groupe ji donc de façon régulière yimɓe ɓe toujours inin wonnen goɗɗum han kaccida alors minen ɗamini ko idi hen tout surtout ko kalangol yimɓe ɓe ngol sensibiliser informer kalana yimɓe ɓe sukaɓe ɓe ko ɗum ɓe jaahi han hoɗum fadi umen toon kalana yimɓe ɓe kala ko ɓe ɗaɓɓoyta toon ko ɓe mbawa hebde ga d' abord ko ɗon fuɗɗi on sensibilisation on non sensibilisation minen mbaɗa komin mbawi ko e surtout e nder réseau ji e nder internet ɗen ligge ɗinin hen ɗiɗi muɗum kala enen gandi sukaɓe ɓe he affaire ligge mumen ayi ta joguima formation moƴƴo ligge ɓurtama weeɓande ta jogui formation moƴƴo qualification ligge ɓurta weebde e dow ɗum noon minen mbaɗa minen kaala pour sukaɓe ɓe de façon régulière on vraiment jande mumen nde i moƴƴi joom on jangga ha heɓa BFM ha heɓa baccalauréat ha heɓa ɗum e ɗum e ɗum mais formation professionnelle koko jogui fayda a heeɓi ɗum han métier wiya yo métier puyɗo ala ko jooma o tan fuyata métier fof ini moƴƴi mais ko jooma o fuyata wasa naftorde métier muɗum o minen ɗamini kala mo gandanta wawata jangude ha woɗɗoyo to université mi mbaɗa ba encouragé vraiment surtout janga affaire métier e dow ɗum minen par exemple minen jogui partenariat e école ji gonɗi ɗo école ji de formation ɗi gandanta gonɗi ɗo woodi ɗiɓe kaccidi pori duuɓi ɗiɗi tati hira yo woodi sukaɓe ɓe gandanta mi kalana umen ɓe jaaha toon ɓe gustane tigi ko ɓe ponno toon yobde ko ɓe mbaɗa formation mumen minen ɗamini ko on voie ɓuuri moƴƴude si tawi joom o heeɓi formation moƴƴo heeɓi formation professionnel moƴƴo e vraiment haalandama ho immima ɗo yahi toon nan ko ɗaɓɓoyta toon ko ɗawa ɗum heɓa ko ɓuuri ga heɓa ko ɓuuri si joɗima ɗo han minen mi ɗamini hoko ɗum d' abord ɓurta yawde ustude o émigration clandestine par ce que on hana koko moƴƴi law he welno hinde jo welani crise o ko mondial
tampere nde ko foto Europe yo Libye en ko ɗum fof ko crise o ko foto alors e ɓen au contraire woodi jaanoɗo toon sukani arti ɗo minen kaccira mo yimi yo mais min kay ko jahinimo ko yahi toon ko hawri toon e marocain ɓe hawri toon e algérien ɓe lamɗo mbo hoto gimmorɗa ɓe mbiyamo Sénégal yoyo hoɗum garɗa ga ɗaɓɓude noon ɓe mbiyatama hoɗum garɗa ga ɗaɓɓude saabu han si a laari han entreprise ji maroji kewɗi in to gimmo e garaga Sénégal Sénégal ɗo ko ɗen leyɗe nde yonde ko ɗaɓɓatani ko honi mbatta feere ha nattaga Sénégal jooɗo ɗo donc hoɗum ɗaɓɓoyren toon donc ɗum mi sikki ɗum addi minen to nder jenkudal ko ɗen ligge façon pratique kono ɗen ni mi mbattaga lees kalangol e mballugol woɓɓe pour keɓa qualification professionnelle minen mbaɗa hen ber komin mbawi ko ok ɗum noon tigi tigi on no mbiɗa ni wallude yimɓe ɓe est ce que kala jenkuɗi ne yaaha e côté social o manam no mbiɗa ɗo ni wallude yimɓe surtout nos étudiants ji men gonɗe e cité ji he goɗɗo han arat ga tawa ala taw ko woni anda sare nde tawa ɗi wondi e tampere est ce que ɓen kay kala oɗon ça vous arrive de les soutenir oɗon balla ɗumen oui ɓen kala surtout affaire étudiant ɓe mi fuɗɗo hen étudiant ɓe e nder jenku e nder ligge jenku min mbaɗi hen ligge ha déjà musidɗo men goto wiyete Sana Kande ko député assemblée nationale ko e nder jenku mbo tawa e nder kacca amen ɓay enen gandi ya une future université to Diamniadio mo waɗi feere walli étudiant ɓe ha ɓe keeɓi toon terrain te minen paala minen liggoda e mumen pour no on ni terrain honi pourquoi pas waɗe ɗumantin mahe ɓe keɓa toon galle étudiant ɓe gandata ko étudiant ɓe région de Kolda ɗum ko ballal ɗiɗi muɗum hiran yo étudiant ɓe e bonne volonté ji garɗo to nder jenkude woda koɓe paaba hiran yo woda koɓe paaba he ticket woni walla he goɗɗum hira yo ɗum ina waɗa walla yonde han ɓe ɗo logement ji mumen ɗi ɓe collectivité locale ɗi woodi ko mbatta hen surtout ko ɓen ɓurta ɓe wallude mais yonde han ɗum si yonani han jenku kala to nder jenku yimɓe mbaɗa cotiser toujours ine ballata ɓe côté social donc ini mbaɗa walla étudiant ɓe gimmo gara ga keɓa des difficultés Allah ini walli neɗɗo no professeur Mamadou Dia ni ko médiateur de la République e woɓɓe fof koye nder jenku tawa donc he ɗin réseau ji he ɗin connaissance ji hiran yo walla oɗo jogui probléme de bourse walla oɗo bourse muɗum o ala mais fala aide sociale he goɗɗi ɗum fof e nder jenku yimɓeɓe in hen ballodira ɗum he étudiant ɓe donc on côté surtout étudiant ɓe ɗum ini ɗuman maintenant si ɗum ɓe ɗima woodi aspect ji goɗɗi ɗi gandanta hikka enen fof gandi ko toɓo ngo waɗi ko inondation ji mbannoɗi koldaɗi ɗum adduno hen caɗele ha yimɓe hewɓe perdi hen galleji mumen perdi hen guureji mumen etc donc ɗum kala jenku on wattu immino waɗi hen kankalam participation muɗum o pour walliro ɓen men musidɓe ɓe gandanta kemnode ɗen caɗele donc côté social o mi wawa wiide ko ɗum ko presque tout le temps minen hen tout tigi ɗum noon no mbo wiini en mbaɗa ɗon profito calminen hono député honorable Alassane Sana Kande voilà eɗen calmina ɗum eɗen calmina kala dendagal cadre ji Fuladu eɗen calmina ɗumen eɗen jejjitta Doura Balde eɗen beltanima Buy Wona Seeɗa Bocar en calmini ɗum Buy Wona Seeɗa e kala membre jenku Fuladu walla cadre Fuladu piwdal en calmini ɓe gaccani hay goto ɗum noon ha joni si en garti e yewtere nde han toon to Fuladu meɗen ha joni si en keddima toon han est ce que e nder association o ɗinin ara kankala des fois onon on e koye moɗon onon tan e nder association o oɗon en jewta kañum e les maires des collectivités walla les hommes politiques est ce que oɗon battoda pour mbawon wallodirde walla onon oɗon ɓe kolla laabi goɗɗi ɗi e poti nattirde pour ɓe mbawa wadde ko foti ɗon wonde ko si kaɓagol surtout ko wayno hono ñabbuli gonɗi toon hono kadioje en woni paludisme ɗum eɗen jii ɗum ɗo won ɗo mino sikki koye région Kolda he ɓuuri hewde est ce que nden kala darde oɗon dari hen nden darde minen dari hen tigui andi mi yima ɗo nanti he jenku kala ko watta ko waddat ɗum he responsable ji ɗi les maires
les présidents de conseil départementaux ko ɓe politicien ɓe min mbawra wasde liggodde he mumen par rapport he responsabilité ɗi ɓe joguiɗe ko ma mi liggoda he mumen alors he dow ɗum he on collaboration donc minen tout le temps he ligge amen he min jaada he mumen mi miijodat he mumen yolde han no min mbatta ko min ƴeftat si tawi document ji ay laari conseil départemental de Kolda avec Moussa Bal le président on conseil départemental o i jogui on document d'orientation mo gandanta kon to nder ɓe mbi o woyi donc il faut e affaire éducation ko ɗum ɗo he ɗum ɗo poɗɗen wadde affaire santé ko ɗum ɗo he ɗum ɗo poɗɗen wadde affaire culture ko ɗum ɗo he ɗum ɗo donc on document i woodi minen kala komin mbatta to nder Kolda e ko he ɗum d' abord ko ɗon min jooɗoto ko ɗum d' abord min darta le min ganda honi min mbawata waɗirde ligge amen ɗe honi min mbaɗirta ɗum etc donc ɓen ko ma mi pewjoda minen pewjoda noon kala te Allah kala waɗi kamɓe fof ko membre jenku kamɓe fof ɓe jiiɗa ɗon ɓe kamɓe fof ko membre jenku donc ko ɗon ɓuri minen wallude saabu komin mbatta ko minen gandi komin mbatta ko ka en kala mi ɓurani ɗumen yidde komin mbatta ɗin ko alors donc ɗum inin hen mi ɓeyda hen kala goɗɗum politicien ɓe mi haali ɓen ko ma mi liggoda mais mino salmina ɗo kala sernaɓe meɗen ɓe koko waɗi important saabu sernaɓe meɗen ɓe ko jejjimi haalde he activité ji jenko hiran yo min mbaɗa organisé ko wiyete conférence religieuse he nder suumaye yo mi noddat ɗo sernaɓe men gonɓe ɗo Dakar ɗo ɓe fof mi nodda étudiant ɓe no ɓe poti fodde ni fof mi cuɓino thème comme no par exemple hono suka foti darode he nder islam walla hoɗo gandal hoɗum woni importance gandal he neɗɗo donc hoɗo woni nafoore muɗum de donc ɗum fof min mbaɗat ɗum hirayo mi cuɓino thème te Allah jarama ɓe ngari han hirayo vraiment ɓe mbaɗa conférence et débat ji ɗi gandanta canɗi belɗi koroɗo yo hodda he gandal ɗum ina jogui fayida abere alors même o radio mo mbiyanmi ɗo o ɓe gitti jawdi mumen kamɓe tigui sernaɓe ɓe mbaɗiro ɓe mbi minen kala sernaɓe ɓe ɗum woni contribution amen o to nder jenku donc ɓen kala minen liggoda tigui ɗo ɗo nder Dakar ɗo kamɓe fof mo jiiɗa ɗo kala mo jiiɗa e muɗum i soodi kartal jenku sernaɓe ɓe e mumen yo goto mumen i soodi kartal jenku ko membre jenku politicien ɓe mbiɗa ɗo ɓe kamɓe fof goto mumen o i soodi kartal jenku ko membre jenku donc ɗum ini ɓuuri minen wallude te ko ɓuuri minen kala wallude comme no mbimami ni frontiére ala parti ala hanno wiyetake oɗo ga ko APR oɗo ko PDS oɗo ko PS oɗo ko ɗum non ɗum ko fof jilli to nder Allah walli minen noon yimɓeɓe ini nanodiri a yawra yiide a yiira boom he nder kacca he nder ɗuma décision ji ɓanteɗi ɗa andata oɗo ko hombo parti woni oɗo ko hombo parti woni ko mbante minen min mbaɗani différence donc he kala ɗo mi jaahi noon wonon goɗɗum han minen hen mairie saabu ɓeni gandi mi ngala o wonnoni goɗɗum man feccugol yimɓe ɗum ɓeni gandi ɗum minen ko ligge edmantine jenko tigui ko tagui ha waɗa ko yimɓeɓe kala ɓuura hawrude la cohésion la solidarité ko ɗum tam donc ɗum a wawata wiide ko ɗum noddittani on suma mbiya yo joni yimɓeɓe an ko oɗo tawi a anda arta walla oɗo ko nine a wawata ɗum wadde ça ne marche pas te neɗɗo yo woodi ko wawata addande goɗɗo muɗum voilà ɓurɗo hebbinde jawdi o woodi ko wawata nafde mbo ala o mais mbo ala o kala woodi ko wawata wadde nafa joguiɗo jawdi o donc ko on cohésion on complémentarité on esprit kala min jogui e nder jenko voilà ɗum noon musidɓe on nani yewtere président Jenku Fuladu vraiment en beltima yooɗi ha joni noon président sen garti à part en dehors de Jenku Fuladu mais vous en tant que Younoussa Mballo est ce que oɗon mbaɗa politique voilà min en tant que Younoussa Mballo ana andi kala Sénégal ɗo wonon goɗɗuma min mi wawa wiide kala mbiɗo mo watta politique et peut-être anda ko wiyete politique goto i woodi façon no waɗirta politique
goto wodi façon dès lors ko ana jogui même kartal ma woore a yahi a suɓinoyto ɗin ko oɗo mbotantani ha e plus ou moins bo botanoyra o ana andi ma ko goɗɗo ɗumande a wawa wiide on yo ara minde ko kaari botanammi ni wotambo e ɗon ko politique woni ɗon ko politique woni alors donc min en tant que Younousa mi peut-être hana politicien c'est à dire mi yaha mi jogo base am mi jogo militant ɓe am mi yaha mi waɗoyaga kurtu carte ɗumantina ɗum peut-être hana ɗon mi yettoradi ɗon ndeɗo yolde ɗo o ha wi'eye ko mi yaha mi waɗoya meeting ji kurtu karta mais nder politique en tant que président parce que ɓay ko he ɗumanti gonɗen ɗo mi wawatama wiide ko kaari mais han en tout cas politique mbatteɗo ni ɗo Sénégal ɗo o min mino ɗamini on politique ko politique moƴƴo min mino ɗamini ko politique vraiment moƴƴo saabu hande si a laari andu leydi koma ƴeewa ko wonno hanki ko woni han miijo a kala ko arsani janggo on suma noon mbaɗa analyse ndaara kala he nder politique e nde yonde ko yahata ɗo ko est ce que ɗum ɗo naɓama han enen ɓiɓɓe meɗen enen ɗumandena est ce que ɓen jiiyoyata hen janggo ko e mumen he ber ko liggoto ko min mino ɗamini ho han si a laari les grands chantiers ji molanaɗi mbatteɗe ninɗe e Macky Sall o ɗi wattaninɗe mino ɗamini ɗum ko janggo ko nafoore enen ɓiɓɓe meɗen anani donc ɗum e mbawa noon wiide donc min han mi wawat ma wiide tigi e politique Macky Sall o ini yonimmi min min oni yonimmi min oni yonimmi nde yonde ɗo yonimmi donc je pense que ko fota wallade maintenant nak ala ko watte wiye fewa à 100% ɗum a waram hebde e aduna a waram hebde e aduna a waram hebde e aduna donc hinde ko essentiel o darta on non essentiel mino ɗamini he ber ko wattenin ɗo ko koko moƴƴi koko moƴƴi ɗin grand chantier ji comme ɓe mbiyata ni terre aéroport de Dias walla affaire demalngal nde yonde no yaari ni avancement ji kabir mbo fuɗɗi avancement ji mbaɗɗi hen ɗi jiyaɗi hen ɗi e kalluji mbatteɗe nin to nder wonana caeroɗe les pistes de production voilà e goɗɗi si a laariɗi han a andat d' abord goo volonté o jiggol pour waɗa ko moƴƴingol inɗo maintenant mbaggol ngol noon yolde han ko waɗirte ko yonta ɗum kala koko ɗaɓɓete mais ala ko yonta noon he aduna mais mino ɗamini on est sur la bonne voie. Ok, d'accord, musidɓe en nani président wi o ɗi ɗamini on est sur la bonne voie kono noon kam on est sur la bonne voie président Macky Sall naati e plan Sénégal émergent ko makko addi ɗum ɗo mbo wi wonandema makko komo yiɗi ko saktude gollorɗe ɗe kala ko gandanɗa hoore maɗa tan neɗɗo gonɗo ɗo e Dakar ɗinin ñaama walla so anan ɗinin heɓa goɗɗum han gonɗo kala ro Kolda walla Fouta walla e cae dowri he ɓen kayen kan kala mbawa hebde no ɗum ni hayso ɓe keɓani ko foti noon kono kam tawa ɗinin samorani ɓe maɓɓe kayen kan kala e noon kono noon si en daari han ha joni surtout e côté dowri ndi woni Fouta woni région de Kolda o infrastructure ji walla darnude société ji rawa yimɓe liggoro hen genre ɗum ɗi manque hen est ce que ɗum ɗon oɗon jii hen politique meɗen politique président Macky Sall o hannde oui no mbimi ni andu laamu ko woni surtout ligge laamu ko mbaggol infrastructure ji andu goɗɗo woodi économiste ɓe mbiyo si laamu waɗi laawol addi courant addi ndiyam addi hôpital addi école aji a yiɗi tari ɗi nayi joyi o mbaɗɗi laamu waɗi ɗum han waɗi ko ɓuri sattude ko heddi ko laamu wawra ma lontade wi'amayo mi remanamma ni ko an foti remande hoore maɗa ndemana hoore maɗa jaha jeewoya a wawa yeyde par ce que laawol ngol inɗo pour jaha jeewoya si a fawama han a wawa ñawdoyade ɓiɓɓe maɗa ɓe a wawa ɓe windude école donc ligge laamu peut être
mi sikku ini fora hen waɗede circonstaire, c'est à dire que laamu kala watta usine ngaji hana ɗum laamu ko fot wadde créé condition ji ɗi gandanta si an a faala wadde usine ha a heɓta hen caɗe pour mbaɗa usine. Si a faala heɓde ko ndemta ko par exemple ta kono gerse ni ndemta gerse ɗe a faala ɗe wadde diwling ta a heɓta caɗele tigi tigi pour keɓa matériel no mbaɗira gerse maɗa ɗe diwling. A faala aynude han gaynoka maɗa ka ana jogo ana heɓi nayi ɗi gandanta kebbinɗi ɓiroɗam ta ɗam ɓiroɗam a heɓta caɗele no jeeyira ɗum walla a heɓta caɗele no mbaɗirɗa ɗum transformé ko ɗon woni ligge laamu. Alors mi sikki noon si tawi ɗi piiji ɗi joyi ɗi ɓammi ɗo ɗi goo laabi ɗi ene gandi laabi men wonnoni goɗɗuma han si a laari Afrique de l'Ouest wi'a Sénégal i tawa e leydi ndi gandanta ɓurnuɗi goudron ji e nder he ɗumantini heɗum par rapport ɗeɗa leyɗe saabu han si aɗa wiɗa capital di régional ji ɗi fof a wawa toon yaade ta koye goudron moƴƴuɗo ƴeftuɗa. A ƴeewi hakkude capital régional e capital départemental kolta peut-être département ji ɗiɗi comme no Médina Yoro Fula ni han ala goudron hakkude muɗum e Kolda walla Salémata mais ɗin fof mi nani chantier ji ɗi puɗɗi kolta ɗin département ji ɗiɗi han ɗiɗa fof département ji keddinoɗi ɗi ini juɓɓodiri e capital ji mum e régional ji ɗi e goudron moƴƴuɗo. Maintenant si ɗum ɓe ɗima hakkude département ji ɗi e arrondissement ji ɗi e mairie ji ɗi ko ɗon les pistes de production. Il y a beaucoup de pistes ɗi gandanta ko nanta ɗo PUDC ko ɓeni liggoɗum ɓeni continent e mbaɗa donc laabi même si ko laabi kaaƴe han ɓurori mais laabi ɗi ini continent. Alors donc ɗum woni affaire laabi ɗi ɗin min pour min ɗin ko hunde nde gandanta mbande important. A yahiro école aji ro han le université ji ɗi ɓeydima law he ko hakkude Dakar e Gaston Berger nananno joni a nanat Bambey université Ziguinchor université du Sine Saloum université donc université ti ɗi déjà puɗɗi hewde he leydi he te ɗum koko jogui fayda saabu gandal kala ɗo woni ala e leydi ndi yahata yeeso jogo a jawdi e ala gandal mbima jawdi watama nafde. Alors donc niveau étude supérieure mais a laari kala lycée ji ɗi CM ji ɗi e école primaire ji ɗi ɗin kala puɗɗi ɗin kala keewi law a yi anno wiye yo abri provisoire ɗi abri provisoire ji turi ɗi e école aji ɗi ɗin kala puɗɗima uyrade tigi e nder Sénégal. Donc heddi noon haajo mais kala hanno e jejjiti ho ko e leydi ndi gandanta ndi heɓinani jawdi ko ndin leydi ndi heɓinani jawdi donc ber ko jogui en ko no e mbat feere enen fof hira yo ndaren est ce que ko jogui en ko ber jawdi ndi jogui en ndi jawdi ndi in hen natta est ce que si tawi ko classe ji sappo hikka mbaɗa han ñagara ho e mbawa wadde sappo e ɗiɗi walla nen est ce que on évolution poɗɗen larde ko ɗon mbawten wiide yo est ce que voilà ligge ɗe i jaaha yeeso walla jarani yeeso. Donc ɗum ko école aji ɗi si a ɓangi affaire santé o han c'est la même chose affaire santé o surtout personnel o infirmier ji walla sage femme ji kutu karta hira yo état o ini ɓaga yimɓe i ɓaga ɓe pour waɗa ɓe affecté les postes de santé ji kala e ɓeydo seeɗa hôpitaux ji ɗi kala a laari han hôpitaux ji ɗi inin cansa ina mbaɗa ɗin ɗumen wattani hakkille tigi mi taƴani on par ce que e caɗe men dowri he ɗi woodi he caɗe ɗe ganduɗa a tawat ɗo nawnaɗo ɗinin adda e l'opéran mbo adde e l'opéran par exemple heede midi 11h midi ha 1h mbo windane mbo waɗane ordonnance makko mbo fota waɗanede o 2h 3h jaharo pharmacie jooma pharmacie o wiye alaɗo walla sana mbo jippima tawa noon nawnaɗo wawata fadde e ɗin ɗon kankala caɗele est ce que a sikku wiide ɗum développement leydi ɗin yaha e ɓawa ɗum ɗen caɗele i goodi min mi d' accord ɗen caɗele i goodi mais ɗum aɗa andi kono mbimi ɗon ni pharmacie o walla lekkele ɗe ɗo pora sodede ɗo au moins ini darna lekkele ɗe into nder maintenant
i wawat effectivement wonde jaha dula no gandanta neɗɗo winda ɗe ordonnance ara wasama toon tawde ɗum wawa wonde mais ɗum peut être que c'est des cas hana wonde i fotti no ɗum ni si waɗi han mi sikki ko localement e mairie ji ɗi e collectivité locale ji ɗi e population gonɗo ɗon o kewɗi ɗi ko kayen poti ɗum régulande ko e mumen daranade ɗum tigi saabu si on daranaki ɗum han on mbi il faut joko on padirat ɗum ni ministre santé o pour o régulana on alors que ɗum onon o mbawa wadde réglé ɗon on suman tawata fewade kewɗi ɗi ko yimɓeɓe gonɓe toon ɓe mbaɗaɓe concerné ɓe poti ɗum daranade tigi voilà développement wayi noon développement wayi noon ko nanguɗo mi nangaɗa yo d'accord e joni noon politique président Macky Sall o e laamu makko ndu par rapport e ɓeya ɓennuɓe ɓe an ko hono jiiruɗa ɗo en tant que cadre min en tant que cadre no jiirumi ɗum ni andu président yo e jamano muɗum président yo e jamano muɗum Senghor tigi ko wonta président ko tawa Sénégal waɗa no Sénégal wayi joni Abdou Diouf lontimo kankala période mo hawri o on wiiteno hawri ɗo période par exemple programme plan d'ajustement structurel hawri e on période mettuɗo on mbo iwi ɗon ko Ablaye Wade ari contexte mbo Ablaye Wade tawi o on kala ini cherche e contexte mbo Abdou Diouf o Macky Sall ari mais min no jiirumi ni goto e mumen yo waɗi peut être ko wawanno wadde mais mi yiyani ho koɓe mbaɗi ko fof goto e mumen yo ini moƴƴide mais goto o waɗi ko wawano wadde par rapport e ko jogui comme ressource ko alors saabu laamu welani laamu ko hunde nde gandanta mbadde compliqué Macky Sall ari contexte momo jawi o ini seeɗi to contexte ji ko mbante min toujours wiyama comparaison mi wiyira tout de suite ko oɗo ɓuuri oɗo mais ko par rapport goto yo ko joguino ko heko okka ko moyen ko est ce que ligge ɗe bo waɗi ɗo ligge ɗe bo waɗi ɗe hoɗen ligge inin woneno goɗɗo jaadi e jamanu e jaadi kala heko joguino ko ko mbawmi tan wiide han ɗo Macky ɗo woni ɗo par rapport heko mo jogui ko min encore une fois mi wiya yo vraiment mbonin tinni min mi wawa wiide mbonin tinni par rapport heko komo jogui ko par rapport moyji ɗi mo jogui ɗi e par ce que si a laari au plan Sénégal émergent ko document mo gandanta fof komo miijani Sénégal ko ɗo he duuɓi par ce que komo miijani Sénégal ɗo ɗum ya ɓeɗi 2024 voilà tawat laamu makko gasi ta laamu makko mais on plan Sénégal ɗum ɓeɗi on durée ta tawata laamu mum ɗum gasi donc on durée noon mo miiji wala ko ni faalimi Sénégal wonira janggo si tawi ko affaire train jiha mi faalata Sénégal ɗo he ɗumantin han tawi yo train immima Dakar yahi Kolda yahi Ziguinchor rewa Tamba miɗo faala ɗo he on 2035 wiye yo Sénégal tawata partout a tawa université ji mino faala ɗo e 2035 yimɓe ɓe wiye yo tawata la différence ɗum woni différence donc hakkude jogiiɓe jawdi heɓe ngala jawdi tawata wonnon goɗɗum han différence o e ɓuyri tawata fof manam tawa wasɓe ɗe guyri e leydi ndi wasɓe ɓe ha e guyri ɗum ko vision muɗum kay waɗi ɗum définir te ligge muɗum mo watta ɗe te on si a janggi on document tan vraiment a jaɓat a andat ho ambition mbo jogani Sénégal o ko ambition moƴƴuɗo maintenant moyen ji ɗi honi mbo wawata ɗi heɓirde ha o ambition mbo waɗama réalisé e ɗum kala ko ligge lamdi donc ko ɗum tagui min mbimi par rapport au PSE document mbo ɗumantino heno mbo waɗirta ɗum ni appliqué ni min de ɗum ini hawranimɓe yonimɓe ok d'accord ɗum noon vraiment ko weltare men jaari on ha hande meɗen beltani on meɗen calmina ha joni min jejitta daroɓen e réseau sociaux ji he eɗen calmina ɗumen ɓoyona seeɗa eɗen mbattani ɗumen hakkille joni noon ha joni si en garti e yewtere nde han heede politique o toon e meɗen Fuladu est ce que ɗi ara parfois onon on surtout vous les cadres hayso tawi on peeñani buy e politique o
kono maɓɓe peñɓe politique o hono Mamboy Diaw en Abdoulaye Bibi Balde en e kañum e hono Bocar Balde en genre e ɓe député les honorables Sana Kande en est ce que parfois ɗi ara joɗɗon au tour de table ndaron feere hono mbatton ha feere tawa toro moɗon tonga gandi woodi ko baɗɗon toon ko waɗi ɓuuri wondude fayda ko wallata sukaɓe ɗum anande politique ko wiyete politique o ta ko politique nooɓe ko mballugol daranagol tundu maɗa daranagol musidɓe maɗa pour kala ko heeɓi to kala ko mbawraɓe fooɗande gaddanaɓe ko ɗum wiyete politique donc ɓe fof sukaɓe ɓe saabu a yimino wiya ɓe sukaɓe kamɓe fof ko kolta grand am sana han ko ɓuuri hewde ko Mamboy Bibi Moussa en ko kamɓe fof ko miñiraɓe am donc goto yo ƴinin dari c'est normal goto yo kana wiya yo min kala mi waɗi ɗo drapeau am poɗodirol waɗa ɗum mankara he politique tigi mankara he politique mais laarena enen fof fula ɗum goto yo heɗo wonɗo ñagano en mboɗon jaam ñagano en mboɗon avancement ñagano en mboɗon berko mbo makki laamu ɗum ko tamdi ɗum ko mbo heɓa ko ɓuri ɗum ñagano en mbo foola ɗon sabu si goto yo heeɓi ɗo wonɗo fooli ɗon heeɓi ɓeydare henna eko fula ɗum ɓeydi tigi alors donc enen fof fula ɗum enen poti ñagade ngal kawral waɗa ngal kawral waɗa te no minen ni en tant que peut-être doyen ji he par rapport ka en et en tant que peut-être aussi cadre e heko ɗen ligge minen mi goni voilà honi mbatten tawata e mbawa foɗodirde hindeta essentiel o ari rek acca enen fof nangat ɗum enen piw nangodiren ta hay goto heƴata hakkude meɗen tigi voilà e ɗum noon e dow ɗum woodi réunion ji kewɗi ɗi gandanta politique yonde hami tawere réunion politique ɗiɓe batteɗi ɗi mi tawama han kacca o fof ko ɓuuri wonde ronda ko yimɓeɓe toujours ko ɓurta ɗumantinde goto a tawata ini fooɗani Kolda ene poti ɗum heɓde ɗum ene poti heɓde ɗum si Macky Sall ari han kalanen mbo ni he ko ɗum tan nanta toon tigi kacca o fof ko ɓuuri hewde ko ɗum ɓurta nande a andara ɗum tant que a natani wala joɗoɗa e mumen politique ko ɗon gaddara yaari politique o heko ɗumantindero ko ɓeni kaɓega less goto mumen yo han si a ƴeewi mi okka exemple o affaire aéroport Macky Sall i faala wadde moderniser aéroport ji kewɗi région ji hikka on ɓe paalata ko région ji tati na ko nayi ɓe puɗɗi Kolda tawaka mais je sais très bien que kamɓe fof cadre ji ɗi fof kawri pour ɓe kalana Macky Sall yo hatta ini moƴƴide kono Kolda no tawni hen saabu Kolda semaine yo i jogo vol ji ɗiɗi commerciaux vol ji ɗiɗi gandanta gimmotoɗo Dakar jaaha toon garta hinde vol ji ɗi jenggi rek ɗi mbawata toon yettade par ce que piste d' atterrissage o e aéroport o no windori ni c' est pas aux normes donc ɗum fof cadre ji ɗi fof kawri politicien fof kawri koma Macky haalne ɗum politicien ɓe fof kawri hakkude Kolda e Médina Yoro Fula koma goudron yaawe waɗede ko ɗuman ko waɗe ko yaawi surtout gon noon lawol ɓen kala tan waɗe ko yaawi mi sikku ɗum haalama ha Macky Sall yonde han no nanirmi ni si ɓe Kolda gari rek ɗo nde o kalde wiyaɓe o minen gandi ko paala o haalde ko par ce que minen gandi ko goudron Médina Yoro Fula e Kolda kalan ton kam tigi donc ɗum laamu ɗum ɓagi ɗum en charge e Kolda kala tout temps heeɗi réunion ji politique haalte affaire électricité affaire téléphone affaire laabi en ni affaire ɗum ko keewi haalte ɗo donc ɗin on ɗumantin wonon goɗɗum han ɗin doléance ji politicien ɓe e min mino wawa ɗum seedade ko a yahi assemblée han Sana Kande en ko ɗum kaltani Kumba en kamɓe fof député ji Kolda ɗi ko ɗum kalta fi ɗum ɓe mbatta revendiqué ko ɗum ɓe kalta bon ɗin doléance ji plutôt ɓe mbatta posé ministre ji ɗi donc woodi ligge less mbatteɗe ɓe yimɓe politicien mbattani hewɓe ganda ɗum noon mais ko hunde nde gandanta koko waɗi important goɗɗi ɗi noon kaltake to dow goɗɗi ɗi a faala ɗum régulde han koka less mi régulirta ɗum mais ɗum fof yimɓeɓe ko matina ɗum ɗum noon ha joni en beltima est ce que onon en tant que sen duttima e association o han nde wonno ko association fulɓe ko association Fuladu est ce que onon oɗon jogodi collaboration onon baddi mais onon battodi association ji goɗɗi
ɓiɓɓe fulɓe no monni e nder aduna o pour ɓurtude yaccindinde ɗemgal pour ɓurde yajjinde ɗemgal pulaar ko ɗon tigi hande heewɓe gonɓe to jenko Fuladu membre capital Pulaku international oui min on tigi kaaloɗo ɗo o min komi membre capital Pulaku international mino tawa e commission relation extérieure enen gandi maire Mbalo kay woni vice président capital Pulaku international komo vice président capital Pulaku international donc jenku kala ko watta ɗo ɗo Dakar capital Pulaku araɓe faabade kala no capital Pulaku ko watta ɗo Dakar ɗo comme no par exemple on hiran journée de la vache ko waɗano ko ko pratiquement e mbawa wiide jenku ɓanno liggot e capital Pulaku gonɗo Kolda o en étroite collaboration gaddi yimɓe ɓe ha mbaɗi participer te on hira wiya participation meɗen fof ɓurno weydude donc enen donc liggoda he ɗin association ji capital mo gandanta ko association baɗɗo important alors si ɗum ɓeɗima ɗo nder Dakar ɗo i joguino association ji kewɗi ɗi gandanta kamɓe kala fof wodi ligge ɗe ɓe mbattani minen noon minen ɗamini ɗum ini tawa he ligge jenku kala association mbaɗaɗo ta ko fulɓe ni walla goɗɗo e goɗɗo ta ko affaire Kolda ko honi mi gokkirtama doole hana mi moɗama ko honi mbatten mbawten liggodde ha keɓa doole saabu si doole ɗe fof wono en keeɓi association ji sappo kamɓe fof e jogui doole han tawra donc jenko Fuladu e ɗum ko ɓeydare rek ɗum on suman ko wononi hen lekki han ko ɗaɗi kewɗi tiɗɗi on suman keɓɗen ɗon on suman ɓurten tidde donc ko ɗum kala i tawa e philosophie jenko no association ji ɗi no keew no association ji ɗi no mballe keɓa doole keɓi doole han ko jenko heɓi doole ko ɗum woni philosophie amen ɗum noon yo Allah faabo en hen ha yetto e jaam onon kala latina darde mon nde vraiment meɗen belti e darde nde kala meɗen jii golle ɗe mbattoni nde onon kala ɗum noon nane a haaliɗo haala jenku capital Pulaku nde wanno ɗo organisé ɗum ɗo maɓɓe o joni noon han en nani toon to Kolda ɓeni mawnina ron ñallal ɓen toon denta fi mawninde ñallal nagge walla ñallal nayi genre ɗum noon onon on e koye moon onon tini ɗum mbiɗo sikki on paalaton yaade hono jiirɗon ɗum ɗon ngal ñallal ɗi mawnine toon e Kolda en tant que ko foti noon mawnude voilà andu ñalande nde journée de la vache et journée nationale de l'élevage andu i sersi ko capital ɓe walla éleveur ji certains éleveurs mbaɗi organisé journée de la vache ɗum ko nayi rewiyete mais oɗo journée nationale de l'élevage ko ministère élevage o ministère élevage o watta ɗum organisé hiran yo tigi e woodi ɗo duuɓi waɗiɗo ɗi goto mbaɗanoɗo par exemple no Fatick ni goɗɗo waɗoya Koungheul etc donc on journée ko ni tan mbiɗa wiye journée nationale du sida mi faami ko noon woniri donc ɗum ko institution o ko république o ko ministère o watta ɗum ni organisé hikka noon Kolda suɓina Kolda suɓina e nder ngol cuɓinagol mino andi hana wonogo cuɓinagol ngol ɓenin woodi ko ɓe ndaari hen saabu si a laari han Kolda i tawa e région ji nayyi ɓe gandanta si tawi ko élevage région ji ɓurɗi mawnude e Sénégal ke Kolda e tawa e ɗin région ji nayyi Sénégal ɗum waɗi par ce que Louga ha Saint-Louis ha voilà Podor Ndar Matam en fof ɗum fof he Kolda ko kamɓe wonen goɗɗum ha mbaɗi formé e ɗin région ji nayyi ɓurnuɗi affaire élevage alors élevage noon mbiɗo ɗum Kolda han enen fof ko en fulɓe pullo kam ko élevage andira gaynaka andira ala ɗum koko hunde moƴƴude ko teddungal molanangal e laamu ɗum itti okki en ngal teddungal noon enen poti ɗum nangirde ta vraiment yimɓe Sénégal fof immorto ni région ji ɗi fof gimmoro ni jaharo Kolda enen poti wadde feere tawata en kersaɓe enen poti wadde feere ta kala jaaɗo toon ini welti jaaɗo toon yo
kala ta yi'i ko welani fula ɗum ɗum yi'i ko welani mo sereraɓe ta jayirora ñamata kara ɗamto ha moƴƴa etc donc ɗum ko mobilisation tigi alors minen en tout cas minen he préparatif e dow ɗum yareni goto yo min mbiyo yo kala jaaɗo toon ko toon jibine a wat considéré hoore maɗa ho déjà ko jaatigi gontaɓe haajo ko haaju ma haajo ko haaju maɗa ko jaatigi gontani sorso he galle maɗa sorso he cuuɗi maɗa hoɓɓe ɓe d' abord keɓa ɗo mbaali tigi koɗo ko teddinte enen ko ɗum gandu en fuladu a yiyan noon law neɗɗo ara corsano amo mballi maɗa ni fof ɗumatina be abo hi an corso a mbaaloya to yaas koɗo ko teddinte dan noon teddugal ko ma mbaɗen ɗum e oɗo journée nationale de l' élevage ɗiɗi muɗum journée nationale de l' élevage o il faut ko mbaɗen mobilisé o mobilisation kala yimɓe ɓe inin hen yimɓe ɓe no corso holle laamu ɗum yo hatta mi beltima gaddugol ngal ɗo teddugal ga mi beltima hanno yimɓe ɓe jiiru ɗum affaire politique yimɓe ɓe no jiiru ɗum hoko teddugal molanagal gaddana en ngal teddugal hatta ko ma kolliren yimɓe aduna ɓe kolliren sénégal ha enen kala ngal teddugal e mbawa ruttude teddugal en beltima hen tigi donc ɗum ko peut être ñalande wotere walla mi anda ɗum andi hinde mina andi ñande président ari nde artani mi sikku ɗo de mbo arde manifestation ji ɗi puɗɗata ni éleveur ji ɗi par ce que jogoto ni espèce foire ni avec des stands donc yimɓe ɓe garan ni mbaɗa exposé kaccaji hen e woni élevage o kala foti yarude yeeso to fulatu ɗum foof ko débat ji mbatteɗi ni e on journée nationale de l' élevage donc hunde molanade tigi hunde molanade te mino ñaagui vraiment kala mo gandanta pullo belanaɗo affaire élevage en tout cas ari kolda han no andu ho wonta toon koɗo ndeysa machallah si allah jaɓi wonta toon koɗo laamu ɗum inen daari autorité ji ɗi gouverneur préfet ji ɗi e collectivité locale les maires président conseil département kamɓe foof ini hen daari e minen kala association ji ɗi minen hen daari ndeysan tigi ɗum noon yo allah tinnu darde ha joni onon noon nde wonno ɗum ɗo ndinin toon waɗe te ko ministére o jaari watta ɗum nin toon est ce que oɗon jogui tigi tigi on ko hoɗi konnguɗi jogorɗon yettinande président Macky Sall en tant que lamɗo leydi goo affaire élevage ɓay ko ɗum nattanin toon yimɓe ɓe nede jawle ɗe avenede jawle ɗe guyka ka guyka ka mi sikku woodi loi molanaɗo mbaɗaɗo to wiya kala bujjuɗo a sokere au moins duuɓi 5 ɗum loi kabir waɗa e guyka ka ustima fof andi ho guyka ka ustima mais hana wonde ko huuɓi frein ko ma donc yimɓe ɓe laamu ɗum ɗo nangi ɗo ɓura encore nangude ha guyka ka vraiment tawata iwi complètement donc go ɗiɗi muɗum e élevage enen gandi wiyama élevage han ko jawdi ndi ko ñamta ko jawdi ndi ko ñamta ko huuɗo e aliment ji goɗɗi e goɗɗi comme no concentré ji en ni c' est vrai laamu ɗum hira yo ini okkira ini walla mi sikku e mbawat aussi ñagade ko ɓe mbatta ko ɓe ɓeyda ɗum tari muɗum ko wiyete amélioration génétique hoɗum won ɗum si a laari nayi meɗen ɗiya nagge woore ras ndama enen jogui en a ɓiranin tan ñane o a wara hebde li ko ɓuuri litre ji ɗiɗi tari alors que enen fof enen gandi he élevage he aduna he woodi dulaji ɗi goɗɗi janda aya nagge woore ɓira ɗum keɓa litre 50 litre ñane o a wawa ɗum hebde donc élevage ko business mo gandanta ko jawoɗo okkude neɗɗo jawdi élevage donc no ɗum ni honi laamu ɗum kala wawata en wallirde ko jogi en race o ko mo gandanta ko on ɓuuri moƴƴude kala e meɗen race ndama o ɓuuri wadde adapté ɓuuri moƴƴude to meɗen par ce que woodi kulle kulloñ ko gandanta a addi toon race ji goɗɗi han ko ɗi mbawra toon wuurde ngulen ndi walla goɗɗi voilà donc ɗin
ma lamdo en ñaago en laamu ɗum on amélioration génétique mbaɗen ɗum pour que lirereji tati ɗi mbawren heɓde ñande woɗi passé ɗo jiya keɓen lirereji 10 ha lirereji nogas on suman ta ko wiyete mew en ni ta ko condi on suman huuɓi e mbawata ɗum ɗumantinde tati muɗum kala ɓay ene he élevage guri ɗi ɗin kala ko jawɗi ɗin kala laamu ɗum woodi no wawata fornirde yimɓe pour ɗin guri tawata wonon goɗɗum ha mbawre ɗumantina ligge ɗon liggorede ɗin kala inin hen tati muɗum kala ɗum noon ko enen poti ɗum lawnande koye meɗen hakkude probléme ji hakkude ndemoɗo e gaynoɗo bon ɗum ko probléme ji toujours gandanta huuɓata mais ɗum mi sikku inin waɗe géré peut être koko no foti waɗirade géré ni mais ɗon kala si tiiɗi han laamu ɗum waɗa hen junggo muɗum donc min mino ɗamini e affaire élevage surtout kala ladde meɗen nde no soppirse ni si tawi ni continuer han kala e en keɓoyta nin ladde te si en keɓani ladde han nayi ɗi ɗo ñamoyta ɗo uyroto donc ɗum kala il faut ko ñaago en laamu ɗum walla en ndin jawdi e ɗen leɗɗe tawata vraiment yimɓe ɓe garta cuuɗo gara coppa umen e jaahe yeeyoye to Gambi en ni walla dula goɗɗo ɗin fof enen poti ɗum daranade mi sikku ko ɗum poɗɗen haalande Macky Sall e affaire élevage d' accord ɗum noon musidɓe on nani ko prési Younouss Sambalo haali ko vraiment ko weltare Boyi miɗo salmina on miɗo welti wondude mon e émission men dental émission men ko woni du moins ɗum noon monsieur Mballo onon hono jiiruɗon e on loi baɗaɗo manam wadde criminalisé kala mbujjuɗo nagge ko loi moƴƴuɗo saabu angala miijo keɓa jawdi maɗa cooda nagge ne'ani mburdani tampa hen tampereji neɗɗo yoyi andi e gaynaka no mettiri ni ñande wotere neɗɗo arare wujjama naɓama ɗumantin naɓama jawdi maɗa ndi ɗum ko ni ran wayi mbaɗɗo détourné kales ko hunde wotere tigi si han a yahi a wujjoyi kales banque an hana nangere coke a nagge anandi ko ni wayi ko kales gonɗo ko kales ko jawdi comme no banque ni jawdi mawde ko jawdi molanani a wujjindi han mais a sokoyre c'est normal ko hunde wotere nde won ɗon bujjuɗo jawdi budduɗo kales ɗo banque wawi wiya nangama sokoyre bujjuɗo kam nagge on kala nangama hanno sokoye ɗum mi sikku état o ɓooyi waɗani ɗum bon ɓooyi waɗani ɗum alors ɗum kabir waɗa yimɓeɓe fof e gandi guyka ka ustima to meɗen ɗum quand même kala gaynako kala joma jawɗi ini andi o guyka ka ustima kabir on ɗo loi waɗa koko moƴƴi min kam ko miijoromi ni est ce que ça criminalisation o foraka pom ɓeydede encore c' est à dire que potano ɗo sokeɗo duuɓi 5 wiye jo ko duuɓi 10 eyo ɓeyde kono ɗum hana ko ɗumantini voilà ɗum dal oɗon belti hen tigi noon voilà joni noon sen duttima toon e nder région Kolda o nde wonno ɗuma wonno ɗum han e côté emploi des jeunes o enen jiiɗiroro meɗen ko ɓuuri hewde ko sukaɓe ɗi jogui motoji Jakarta ɓen donna woɓɓe han tawa ngala permis ji goɗɗo han tawa ɓornaki casque ɗum ɗon kala est ce que oɗon battani hen hakkille Boyi oui aɗa andi nante mbimi métier puyɗo ala ko joma fuyta Jakarta andu hana nde ɗo yonde phénomène mo gandanta koto meɗen tan caeɗe fof e Sénégal a yahi han mi wawi wide sah e Afrique fof Burkina en Mali en raga ɗo jaaɗa yo ɗi motoji ɗi goodi joni kam ko fora laarede si neɗɗo yiɗi goɗɗum yiɗi hunde han ber mo gandanta ñiɓɓe hemɓe ko honi kamɓe pota wallirede tawa ligge muɗum ɗe i mbaɗi woni ko waɗa ligge professionnel ko wiyete ligge professionnel an ko ɗum nanguɗa mbiɗa ko Jakarta welanima ko ɗum donnatane honi mbaɗete a honi mbaɗirte a encadré honi pormirte a tawata ɗi accident ji mbiteɗi ɗo ɗi ngala ta usti tigi donc ɓornagol casque e ɗum yimɓe fof e gandi ɓornagol ɗum ko pour tawata Allah surdanɗo a heeɓi accident
ta accident o muusiraani noon ta a gañaraani hoore par exemple ko sensibilisation ko formation mi miijinooma mi meeɗi ɗum haalde rowani mbimɓe yo jooni est ce que e mbawata wadde organisé ndaaren structure ji ɗi ngandanta ko formation rek ɗi mbatta comme no ONFP ni ta ko formation ji mbatta ɓe jahe toon ɓeni joɗɗine semaine walla lewru kala donnoɗo jakarta waɗe formé ko hoɗum woni métier donnugol jakarta neɗɗo mo waɗani formé gimmo a tan natta ko a waɗana ko gandanta ala qualification muɗum ko caɗele rek addantama donc ɗum mi miiji mi mbiyo en tout cas ɓen ko ma mbaɗe formé e mbawata wiide ɗum ɗo acce wawata wonde saabu neɗɗo a accina ɗum goɗɗum han ɗo de accinde goɗɗum han ma mbiyamo yo ɗum ɗo ɗum mbaɗoytani kiima ɗum ɗo ɗo de ɗum heɓade kombo watta ko wat feere ha mboni waɗa ɗum ha ini moƴƴa mo wuura hen heɓa hen jam muɗum donc ko formation lamdi tigi voilà kono ɗum ha ɗiɗa ɗi foof domaine ji noon kala métier mo jiiɗa comme non wimi ni mi j'insiste beaucoup e affaire qualification e formation ko ɗum sorsata yimɓe ɓe ɗum tagata sukaɓe ɓe keɓa ligge ko yaawi ko ɗum tagata kala ligge mumen ɗe ɓuura umen nafde la qualification la formation c'est important c'est très important ɗum noon vraiment men jaari on ɓuyi wona seeɗa en jaari en calmini kala dendagal daroɓe radio men télévision fulɓe walla si wona ɗum e émission ko woni wondude hen e Samba Dental ɗum noon prési Younoussa Mballo ko hoɗum hen mbaynorton jama o nde wonno wattuji ɗi gasi ko mbaynoranmi jama o d' abord goo komi jaara directeur télé o Ali Malal Diallo ligge ɗe mbo watta ɗe ko ligge joɗɗe ko ligge ɗe gandanta pindinoɓe yimɓe ɓe e kala ndaroɗo komo watta ko vraiment a heɓat hen gandal a heɓat hen ko naftorɗa donc ɗum d' abord goo mi jarambo mi waɗambo encouragé e mi ñaganombo ya e wonnon goɗɗum man ya Allah ɓeydumbo amin ya Allah ɓeydu amin e radio o ya Allah ɓeydu télé o amin ya onon fof liggotoɓe moɗo ya Allah ɓeydanɗo amin ya rabbi ɗiɗi muɗum mi jara onon garɓe ɗo ɓe jarama an Samba Dental an d' abord e an ko a membre Jenku ana darani Jenku ko a membre Jenku mi jarama he ligge mbeyɗuɗe ɗe mbattaɗe machallah e revue de presse maɗa o yolde hami hettoro ɗum hawara mino welti jarama welti mi jara kala équipe mo garduɗa ɗo o Khadija Diallo e Cheikh Fall vraiment tigui a yii ligge ɗe mbatta ɗo c'est du professionnalisme no ɓe montiri o ɗumantini vraiment ko ligge mbeyɗuɗe kamɓe mbattani vraiment mi jara ɓe wallahi so ɗum gasi kala mi jara kala ko wiyete halpular he aduna kala ko wiyete halpular ɗo Sénégal ɗo fof e vraiment ñaago enen fof ko hunde wotata pullo gonɗo Kolda o pullo gonɗo Fouta o pullo gonɗo Guinée o pullo gonɗo Mauritanie o enen fof ko en fulɓe ndeysan wallahi enen fof ko en fulɓe te mino andi mino felliti si enen fof e nangodiri e wonnoni goɗɗum man ko doole molanaɗe mbaɗɗen constitué donc te kon kala pullo ko ligge andira pullo ko vraiment ko jambaragal andira e ngal jambaragal miɗo ñaagui yimɓe ɓe tawata en perdani ngal jambaragal on ngal jambaragal pullo si tan ko enen jogui ɗum e kala ko nanguɗen e mbawa folde donc ko ɗon mbatinoranmi vraiment mi jara onon foof e liggue moɗon ɓeydude mbatteɗen yimɓe a jarama ɗum noon min beltima boy wona seeɗa président Mballo question el teskel tan est ce que oɗon gandi fenêtre hono wiire pular fenêtre bon to meɗen de yolde ɓe mbiya palantere kono palantere kala ko français palantere ko français fenêtre mi anda mi anduɗo ko mi jiri hatta tigui voilà ɗum noon musidɓe on nani on jarama men beltima boy wona seeɗa e émission men ko woni wondude hen e Samba Dental en jaari technicien ji men ɗi mbaɗno hono my boss mbiyatmi ɗum Khadija Diallo vraiment mi weltima e makko miɗo salmina boy wona seeɗa e golle paydinde ɗe ɓe mbattanin ɗe Cheikh Fall kala say say sehlam mo
mi salmini ɗum boyona seeɗa miɗo welti e makko ɗum noon onon pimusi e bandiraɓe on calminama en calmini Baba Ali Malal Diallo e dendagal équipe RTF kañum e kala golloɗo hen ɗum noon en mbiyat musidɓe tan en gokkat ɗumen rendez-vous inchallahu rabbi e samedi garowo e émission goɗɗo ko woni wondude hen e Samba Dental guiɗo moon sehel moon ɓinguel moon e baɗiraguel moon